weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to belendindi to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro molo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sincan gurjuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha ba to mojanna kay heydi ha to galle makko samasa to killinkara ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala falde riyade nder nakcoto ɓe kolliri tigui ɓe teɓima fedde wuyɓe tampinnoɓe legal hilnaɓe to leydi Sénégal ma en jaa ha to Sadou Sédhiou to Sédhiou noon ko gorko goto biteɗo Oumara Salo kañuma gawti toon reedu joom suudu mum cuddiɗo e oɗo saaha joni tawi juuɗe safroɓe to Yembela Sidda toonne ko drogué goto kañum tigui yooɓi fitnadu gorgol mum goto bone café Touba to leydi Mali Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinnagal ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o suuti konngudi ngerɗi no fewi faade catala bitegal MINUSMA woni men woni tigui laafaji mbulaji tawateɓe nder leydi he o holliri tigui ɓe jogui tan ko dame ɗiɗi soit ɓe mbaɗa coopéré ɓe gollodo e laamu ngu laamu leydi Mali walla ɓe ƴetta humbuji mabɓe ɓe jalta leydi ndi to leydi Guinée Conakry dadiɓe ardiɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe pamodiri e catala CEDEAO ardiɓe CEDEAO wonde kayma ɓe jooɗo e laamu ɓe jooɗo e jappere laamu ɗo e lebbi nogas nayyi woni duuɓi ɗiɗi caggal ɗum ɓe mbatta laamu ngu e juuɗe civil en to Guinée Conakry to leydi Tunisie fodde temedde jeetato neɗɗo wonnoɓe ɗanne suuɗeru kañumen jiita paaba e nder maaje kaɗɗeɗe leydi ndi to leydi Burkina Faso capitaine Traoré hoorejo transition leydi ndi o suɓima kankone premier ministre makko ko avocat jaaro duuɓi 60 to leydi Guinée Bissau Umaru Sissoko Mbalo hoorejo leydi ndi o waɗi limogé dendagal ɓen wiyeteɓe conseiller ji e wiyeteɓe attaché ji service aji kewɗi tawteɗi à la présidence de la république to leydi Soudan skama to noon ko kareli leñamago tawte toon to falde nulable e nder balle ɗi tan fodde temedere 50 neɗɗo mbasi hen pittali men habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to dawlaji tentuɗi Amérique jiyen ha to leydi Italie to leydi Israël ha to leydi Russie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno Djiby Sy wi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy holliri tigui kañum firtata aadi hakkude moɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jabanaɗo duwaw ceerno Djiby Sy ne yawnani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe ellaji men ndewani lawol ceerno Djiby Sy ene yawnani ɓen worɓe ustoraɓe goragu walla yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o noon waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi o fewnini ɗum ma a hutorima no wiruma ni fodde 100 rafi ma yaltama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskine o safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum wonɓe nder leydi Mauritanie listihara ko ujunere mbuɗu wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA
so tawi ko wonɓe Amérique wonɓe Europe Asie ha Afrique centrale ɓen so tawi ko listikar yoɓetake. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji bonnoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ene tawi oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal netteke sara jeere netteke. kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo gollodira e miñi ko ene wiye ceerno Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum noddoɓe kala sahane donka hebdemo wona salade ko hewrede tan yo jomum waɗi insisté ma he mo. ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wone mbadden danɗo faade makko. fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa. gorel tayya hewɓe ceetima gila tan nani gorel tayya mbatti yardi ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi. ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena. gorel tayya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwreken to koridinoro way kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde site internet mo gorel tayya janggana hoore maɗa mbatta ko www.goreltayya.com. sa yiɗi hebde tongoɗe gorel tayya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46. so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96. so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sokawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 00 336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel tayya. ciggam nangue wulgue jaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena. ciggam nangue wulgue jaw ko équipe keblaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garɗuɓe golle joguiɓe fannu installation kesso. ciggam nangue wulgue jaw e gardugol Harouna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne. ciggam nangue wulgue jaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima 100 métre. so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam. so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu gam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigoji walla climatiseur uji ha e lampaji garɗuɗi kala kami frigoji jokkodire ciggam nangue wulgue jaw.
ciggam nangue wulgue jaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw woto woɗɗo joni joni. so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue jaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeeyge hayso higgiɗi tawatinata caɗele mbadden dando faade équipe keblaɗo garɗuɗo ciggam nangue wulgue jaw. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira nogas ɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar ko adi kabaruji men noon e rango ummorade ardiɓe fedde heblo sukaɓe Afrique woni has SA sengo nakcota e gardagol hajji jooba eɓe eeri eɓe tintina dendagal nakcotnaɓe jeeyaɓe e fedde nde e yiɗɓe jeeyede e yiɗɓe abbitade fedde nde kala wonde eɓe jogui batu mabɓe taw ko ngu hinde assemblée général ngu ɓe ɗamini wadde ñande aseta ɗamini wadde ñande aseta joya lewru novembre dartono ndu on assemblée ɗo walla ngunda batu ɓe ɗamini wadde ɗum koto PK7 galle ceerno Boubacar Gaye toɓe kewi wadde batuji mabɓe taw kañum woni coordinateur am fedde heblo sukaɓe Afrique e nder dongre Mauritanie nguna batu mbiɗen waɗata ko ñande aseta joya ha lewru novembre dartono ndu sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe kala jiɗɗo noon jokkodirde e mabɓe koye ɗeɗo tongoɗe jokkodirta so tawi ko numéro hajji jooba mbatta ko hoorejo heblo sukaɓe Afrique sengo nakcota ko 46 44 58 86 so tawi ko ceerno Boubacar Gaye kañum woni coordinateur fedde nde mbatta ko 46 54 54 20 walla kadi aɗa wawi jokkodirde Abdoulaye Salli Diallo numéro téléphone mum ko 46 45 95 05 darde heblo sukaɓe Afrique ko yidde ferde laabi taw ko laabi peewal laabi ɓamtare saabu kay yidde ko maade école aji jangguine hen sukaɓe men jangguine hen qur'ana jangguine hen ɗemɗe kala mbawi jangguinede hen kadi métier taw ko jaadude e jamanu ko ɗum woni tigui tabande nde heblo sukaɓe Afrique taabi e oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulaara ko leydi Mauritanie pudarɗen police nakcota halfinaɓe nden ka e kisala diwan Riyada ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima aljuma hanki o fedde bandiji dartorinoɓe kayem guykaji taw ko molteɓe Allah no fewi ko fedde nde noon ko fedde noon ɓe kewi dartade ko guykaji ɗi hinde braquage e gueɗe kamtorinde goɗɗe baade noon ɓe kolliri noon kamɓe bandiji ɗi noon ɓe ɓurno tampinde ko legal bitegal tarhila ko police ɓe commissariat de police mo Riyad 3 ko kañum tigui teeɓiɓe ɓe tawrama noon e saaha moɓe nanga o ɓe tawrama ko wiyete arme blanche woni kidi guilay labɓe ha e jasiji gueɗe baade noon ɓe tawrama kadi ɓe jogui 43 ujunere taw ko haalisa uguya ɓe tawrama kadi ɓe jogui montre uji ɗiɗi wondude téléphone aji jeeɗiɗi ko ɗum woni ko police tawi e juuɗe mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen bureau ji taw ko service d'état major général de l'armée de leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbayli inde yoga e bureau ji mabɓe so tawi ko premier bureau e oɗo saaha joni watti wiyede ko division des ressources humaines deuxième bureau gonon watti wiyede oɗo saaha joni ko division des renseignements et de la sécurité militaire so tawi ko quatrième bureau ngo e oɗo saaha joni wiyete ko division centrale d'appui ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kadi
kay ɓe ƴetti peeje ɓen peeje noon tawa kadi koye konngol jagolgal kalfinangal ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu woni ministére de l'intérieur et de la décentralisation ɓe kolliri tigui wonde ko peeje ko ƴettade laamu ngu noon yidde ɗum ko wadde ko wiyete découpage kesso woni tigui taccade ko fate commune aji e nder jokli leydi he kala ɓe kolliri noon commission taw ko commission technique de ministère de l'intérieur et de la décentralisation ɓe umminima tigui étudaji ɗi gam ƴettude peeje kayne ɗummaɗe golle ɗe ummira ko ɓuuri yawde e yaccade yidde laamu ngu noon ko ɓattitinade kay dendagal guure saabu teskede kay yoga e guure ene goɗɗi no fewi ko fate nokkuji tawa ko guure to mairie ji ɗi tawate to yidde laamu ngu noon ko guure ɗe kala yo mbaw ɓattitade taw tigui koto wuuro to mairie ndi woni ɗo ko ɗum woni yidde laamu ngu e oɗo saaha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeen ha to gurela cooga noon suka dariɗo dadiɗo no fewi hono biteɗo Saydou Barara ko suka dariɗo darniɗo ko fate kala ko fate ndema e gaynaka omo noon kalfanaɗo darniɗo kadi ko fati ko wiyete bio woni tigui gueɗe taw ko gueɗe naturel ala chimique haydara kanko Saydou Barara noon o ɓurno wawde dillude koko fate fannu ndema e caggal ɗum noon e fannu kadi ko fate taridi guila e made fuuruji taw ko fuuruji bawɗe moftude taw bonnata leɗɗe bonnata taridi e oɗo saaha joni kadi o woni tigui koye heblude yimɓe ko fate fannu negola jawdi taw koye fannu bio ma en ketto hen noon konngol makko no pulaar heewide ni konngol ñaƴata ko ya hunuko jomum ma en ketto Saydou Baran. Assalamu aleykum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV Ghalii Abuu Bah en keeɓino yuɓɓinde ñalawma toon to wuuro men cooga gam yuɓɓinande ñalawma aynaɓe gam safara jawdi fabade jawdi ko fate banggue rafiji en safi en mbaɗi heblo manggo fayida aynaɓe beltima hen kadi par ce que jiitima hen koye men banggue safara jawdi taw ko safara banggue bio safara o ko ni ɗum sifori leɗɗe men lekki men nuwaki ne tawe hen leɗɗe men papaye ne tawe hen lekki men ñebe dayi ne tawa hen lekki men aloe vera ne tawa hen lekki men jinjere en tawa hen en tawa lekki men laaƴ kadi ne tawe hen ɗeɗo leɗɗe ndendi mbadde e ndiyam gam safrirede jawdi e on majjani lekki ñebe dayi holko nafata ko banggue ƴiƴam kañum ɓeydata ƴiƴam jawdi walla ɓeydata ƴiƴam neɗɗo ɗum ko enfer ne waɗi potassium ne waɗi calcium ɗum koye ñebe dayi yiyete nuwakini en majjani ko banggue ko piɗande buuɓi e piɗande ɓawɗi ko banggue mborasaji ɗum riwato e nder ɓandu jawdi e on majjani jinjere riwato koko fate ɗojjoji e banggue docce e banggue maɓɓoji ɗi ko jinjere riwat ɗum e nder banggue neɗɗo e banggue jawdi kala e papaye o kañum riwat ko wiyete jalɓi banggue haɗandi wononi nder jawdi jalɓi kala ko wonon toon e dragerie jawdi ne haɗa ɗum fayde ko ɗum ko papaye o riwat ɗum e jinjere o on majjani kañum laaƴi o on majjani jinjere nder ko fate banggue mborosaji gonɗi e nder reedu ko wayno ɗojje hen ko yaltata ko e kakte ɗum ɗon jogini ɗum ko jinjero e on majjani laaƴo kañumne ko ɗon même rôle jota ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on jiɗɗiɗo gueɗe payidinde gueɗe ndendinte gam safrede jawdi so tawi ko banggue lodgol ngol to banggue lodgol ngol mbatta ko litre uji 5 fof ko litre uji banggue sappo e joyyi litre uji sappo ndiyam mbaddata hen so tawi ka jarnowo litre uji 5 fof ko sappo e joyyi litre ndiyam mbatta hen pour jarna jawdi ndi hakkude traitement e traitement fof ko balɗe sappo e joyyi sa waɗi traitement tan mbatta balɗe sappo e traitement ma yi hen balɗi ɓeydo ma yi cellal balɗi kadi ɓeydo ma yi kadi balɗi ɓeydo yodde e ma yi hen fayide baɗɗo fayide hunde wonde fayide inchallah mbatten haqqillaji banggue aynaɓe mbatten mbawa abbade ɗiɗo safruji banggue yaadude jamanu par ce que safruji men ɗi leɗɗe men gondiɗe men ɗi taariɗi en e goɗɗani hen taw en mbawani liggoyade banggueji goɗɗi en jiggoyaki hay nokku taw koye leɗɗe men itteten safren jawdi men hissete kosamen jawɗi ɗe mbawa ɓeydade kosamen jawɗi ɗi kadi mbasa yaade jawɗi toujours ɓellere nde heddo e nder jawdi assalamu aleykum wa rahmatullahu wa barakatuh. Saydou Baran golle ma jooɗi peewi mbiɗa tigui fangue bio ene ɓeyda tigui ɓeydude tew e ɓeydude kocce wonande daabeji meɗen kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to guurel cooga koto leydi Sénégal paaɗen ɓooyata fuɗɗo kuɓeri windere woni coupe du monde taw koko faati e fugu koyngel woni coupe du monde football e nder windere he kala baroɗe leydi Sénégal noon koko mbaɗi qualifié woni tigui ko yahoɓe ɗaftodiriyede guel ɗon kawguel on saaha to yonti noon
noon yimɓe heewɓe taw ko Sénégal naaɓe ha tenti noon ɓen wiyeteɓe supporter uji ene keewi ɓornade e mayoji taw ko mayoji équipe leydi Sénégal baroɗe leydi Sénégal hollirde tigui yidde tigui wadde soutenir wande tigui wande supportude équipe mumen hitande hikka nde noon laamu leydi Sénégal woni tigui fédération de leydi football de leydi Sénégal koɓe ƴettuɓe peeje ɗen peeje noon ko wawde kay hadde dendagal ɓen commerçant ji addoɓe mayoji leydi Sénégal ene jeeya ɗum e nder jeehe Dakar e ko taari ɗum kala ɓe kolliri noon hitande hikka nde ɗum ko interdit ɓe joofima kadi nokkuji kamɓe fédération taw ɗin nokkuji koto mayoji kala jiɗɗo soode ɗin mayoji taw koye mabɓe sodata ɓe joofima ɗiɗon nokkuji ɗum saabiɓe ɗon ko mette mawɗe ma ɗum kadi won perte mawɗe wonande yoga e commerçant ji saabu commerçant ji kewɗi ko rendunoɓe ko joguino e kalisaji kala ene mobbi ene jeehi somoyade waɗi commande uji kewɗi no feewi taw ko stock kewɗe wonande ɗin mayoji hollirama hay sinno ɗino commande uji kala soit taw yettade leydi Sénégal ɓe kollirima ɗum wonanɓe caɗele mawɗe no feewi teskama kadi yoga e ɗino commande uji puɗɗinode nadde nder leydi Sénégal douane o fuɗɗima teɓade ɗum e oɗo saaha joni noon kamɓe commerçant ji ɗi ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi e nder conférence mabɓe de presse moɓe mbaɗi ɓe kolliri ɗum ɗon ko mette mawɗe wonandeɓe saabu mayoji ɗi fédération yiiɗi yeyde ɗi wona neɗɗo kala wawi sodde ɗum saabu cogguji ɗi netiɗi ko ɗum waɗi kamɓe ɓe gadda mayoji beɓɗi no feewi ɗum noon kadi ko yidde supportude e yidde kadi ɓeydude ɓen supporter uji supportoɓe équipe mo leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar dadiɓe ɓe hinde police halfinaɓe nden ka e kisal legal Parcelles Assainies e gaddugol commissaire Kébé ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo hen sagata goto ko livreur inde makko muuliti somi koye ɗeɗo alcool ɗiɗi woni alcoolal G e alcoolal B o noon teeɓa koto unité 17 o tawrama noon omo jogui haaliss mo moƴƴani woni faux biyeji taw faux biyeji ɗi kala kodi dollar ko biyeji jeegom noon faux billet hen biyo kala ko $100 ene qime ha 390.000 francs CFA woni tigui capanɗe jeeɗiɗi jeetati ujunere taw ko CFA foof noon ko haalissa mo moƴƴani nde police o nanguimo noon namdimo holto heeɓi ɗiɗon haalissaji ɗi moƴƴani taw ko faux biyeji e holli tigui o jokkodiri koye waaji goto to banggue téléphone mo anda ko on weeɗimo ɗiɗon biyeji oɗo saaha joni omo tawe jiiɗo e police omono soka e mbadi garde à vue tawa losgoji ne jokki hen police o noon dari dole mum ponno yidde kay teɓade e yitude mo wi kañuma rokkimo ɗiɗon biyeji goɗɗo ɗiɗaɓo o noon nanggaɗo e nanguiran tigui ko drogue on noon inde makko ko fuɗɗori ko alcoolal B omo yette jaw o ɓurno noon wawde gollade yeyde drogue makko koto nokku biteɗo kam gui o teɓama e oɗo saaha joni o tawrama lagasuji kewɗi no feewi ko fate drogue mo hinde chanvre indien o waɗama déféré noon to parquet mon toon fadi visa makko fade kasoji mawɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeen ha to Sédhiou noon ko tana musɗo waɗi to noon ko biteɗo Oumar Sano ko kañum tigui seeki walla mbiyan wawti reedu joom suudu muɗum caggal kay joom suudu o biyetenoɗo Aissata Cissé saabi noon addude madde ngal noon baɗal noon ko kanko suka debbo biteɗo Aissata Cissé o serani namdade dande makko saabu kay o holliri wonde mo resodiri hono Oumar Sane o wona neɗɗo pewɗo no feewi ko neɗɗo délinquant dartoriɗo tigui de ko fate délinquant galam ɓoyani ko yalti kasoji o holliri noon ɓaade on kay ko délinquant rawki kay yo few yo sermo o fofta Oumar o noon holliri tigui wonde seratamo kay woppittama so wona kay yooɓi fittade makko ko on ƴetti laaɓi noon wawti reedu makko e oɗo saaha joni noon omo wuuri o mayani kono omo tampino feewi omo tawe juuɗe safroɓe to hôpital mo Sédhiou Oumar Sano ono noon koko dogini yiiɗe jiilaw cattu kono feewi e oɗo saaha joni omo taweti oɗo tana noon waɗi koye nder wuuro witego Nimzat nen tawe nder commune mo Bono ɗum waɗi ko aljuma hankino gasi go lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi suka debbo o noon mbiɗen suka debbo o noon addani ɗum namdade cergal ko wasde kay andude tigui wonde gorko ko délinquant eɗen mbitan noon jinnaɓeɓe ko adi kenen dokka sukaɓe mumen yoɓe gandu moɓe dokki so tawi kay gorko ko liggotoɗo walla so tawi wona liggotoɗo guila kay gueɗe baɗini arde hen ha joni koye on fannu keddoɗen jen ha to Yombel Sud woni Yombel banggue worgo toonne ko tana musɗo waɗi toon ko drogue goto woni tigui ƴettowo drogue mo duuɓi sappo e jeenayi ko kañum wari toon yoɓi fittandu gorgol muɗum bone café Touba drogue o noon o wiye Ahmed o namdino gorgol oraɗo o noon ko yo rokkumo
tas café Touba on sali non ha woni o wi wedde yo rokkumo halisa on wi rokkani o tampindim no fewi itti wer café mo Touba rokkimo o yari on wero gayni kadi o wi o ɓeydammo o son sali o waddi hen ko juuti on kadi hokkimo wer goddo beele mo fawto ɗuma o gayni on wer ɗiɗaɓo on namdi tataɓo gorgol on non holit tigui hay goto wawa ngabdade woru sali ha yori ɗon non to sali ha yori ko ɗon o jiime gorgilaɗo o fiɗum piggal pakitgal no fewi ha libri hen ko saha tigui ƴettani naweto cuuɗi e juuɗe safroɓe ko hen hawlela jalam e lawola e oɗo saha joni noon kanko baɗɗo ngalona balal noon o tawi tigui e juuɗe dadiɓe kabruji men e ɗemngal pulaar ma jaa ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaka Keɓe assalamu aleykum warahmatullah Ghalii Abuu Bah a salmitama a juurama e dennangal hettotoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e Ziguinchor jeyeten ko to e Boutuba Camara Kounda kamɓe de ɓe gonde probléme holɗum ɓe mbi ɓe ngala lawol moƴƴol ɓe ngala courant ɓe ngala panneau solaire ɓe ngala hay téléphone e réseau hakkude mabɓe e Boutuba Camara Kounda wonani holɗum kilométre uji ɗiɗi ɗum noon beele kamɓe koye Sénégal ɓe jeeya walla wona e Sénégal ɗum noon yo laamu ngu waw yeccitade ɓe ko ɓuuri yawde yaccade eɓe jogui toon école ina wayno en kala suuji ɗiɗi ngala jangguinoɓe guila hunde nde udditi fewde joni kamɓe de ɓe jiyani holɗum jangguinoɓe sukaɓe dawa tan guila subaka hira koota ɗum noon yo laamu ngu waw fabade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade état civil Ziguinchor kamɓe de ɓe kaali ɓe mbi yimɓeɓe yo jangaddoya carte mumen d' identité ɓe pewnano yo pewnu saɗa yiiɗi neɗɗo a jogoɗo cartal ma d' identité saɗa yiiɗi follude neɗɗo a jogoɗo cartal ma d' identité kono wona tan joɗade a ala cartal a wotata a ittata ɗum ina wayno ko tardinde hoorema tan komi ñaguis kamɓe e jibelor ɓe keeɓi kamɓe de ballal fewde élewaji ɗi so élewaji ɗi keeɓi fermeture keeɓi holɗum kayeji e bikuji e ardowasuji yentude e sakuji ɗum noon ko ballal laamu ngu walliɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ina wayno kala elew weltima e ɗeɗo gueɗe société civile kamɓe dey ɗo eɓe kaali ɗo e nder Ziguinchor ɓe mbi élection jawtuɗo o de yaari normal neɗɗo fof ɗaccidama e ndimago muɗum mo yiiɗi wotana mo yiiɗi ittude itta ɗum noon ko ɗum ɗo woni démocratie won ummiɓe parti ji jeehi kono hay goto nawarani neɗɗo fof yo woppide e ndimago muɗum haali kaɗo haala ko Bass Diawara ɗum noon o wi ko eɓe ñaagui kadi élection garowo o waya noon goto fof yo woppide e ndimago muɗum woppide e yidde muɗum Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jam allahumma amina seydi Keɓe seno ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères et de la coopération o holliri tigui wonde o fammini ɓen wiyeteɓe ko terde conseil de sécurité des nations unies ɗum noon wonno ko ñande talata ɓennude nde e saaha kay ɓe gonno ko fate yurnitade leydi Mali ko fati e rapport woni cimtol kala lebbi tati mo ɓe koolaɗo kuuɓala fedde gota ko windere heewi wadde taw koko fati e gonka leydi Mali oɗon rapport noon moɓe mbaɗonno ko gonka leydi Mali tuggi ñande tati lewru juin ha ñande sappo e jeenayi ha lewru septembre mayduɗo ndu 2022 kanko Abdoulaye Diop noon kanko Abdoulaye Diop noon o rewani ni no tubakoɓe kewiɗe ni par laabi nayyi woni par 4 chemin o holliri noon fati kay wonande MINUSMA woni tigui ɓena witeɓe taw ko maintien de la paix tawateɓe ndera leydi Mali ɓe hinde lafaji mbulaji o holliri tigui wonde ɓe jogui tan ko jeese ɗiɗi soit ɓe mbadda coopéré woni ɓe gollodo e laamu transition leydi ndi kala ko ɓe mbawata gollude ɓe mbawa ɓamdude ɓene disodirde mum so ɗum ala ɓe kabba humbuji mabɓe ɓe jalta leydi ndi ha laaɓa ko ɗum tan woni koɓe joguiniɓe Abdoulaye Diop noon o haalan ɗon tan o holliri wonde armée leydi Mali e gouvernement mum kala ɓe ƴetti peeje mum e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe mbiyanno wonde kay so tawi barkana ummima nder leydi Mali ñalawma goto leydi ndi ko duppeteni oɗo saaha joni noon ɓe koliri wonde o holliri wonde armée leydi Mali kala to barkana mijoto noon e wawi darade ɓen ɗon daari eɓe tambi leydi ndi hano hannirta ni tawa kadi hay banggue goto ala to ngakkede waɗi ko fati e ngakkede to banggue sécurité woni nden ka ekkisala tawa kadi ko ɓen witeɓe barkane so tambino o holliri noon so tawi
tawi kay armée e laamu leydi Mali wawi tigi darade darde bande barkana wawno darade yoɓe gandu kay ministre ma wawa ɓe gandu wona darde ministre ma ɓe nonkata darade ɗum noon ministre ma jogui tan mbiɗen ko jeesi ɗiɗi soit wadda coopéré e armée leydi Mali walla habba humbuji mum e guerte mum yalta leydi ndi ha laaɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni jagorgal kalfinade ko fate ko opération e ministre des affaires étrangères hono Abdoulaye Diop o holliri tigui wonde ɓe nodditi e kene wona sappo e ɗiɗo ɓeena witeɓe conseiller ji taw ko conseiller ji diplomatique wonnoɓe nder ambassade uji e nder jaggal leydi ndi nde mbawata artude nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓeɗon noon sappo e ɗiɗo nodditaɓe woni waɗaɓe rappel ko ɓen goni ɓeɗo hono biteɗo madame Rachel Tessugue on ko janiyanke ko conseiller to ambassade mo dowlati to ambassade mo leydi Mali tawateɗo to Addis Abeba woni to Éthiopie ɗiɗaɓo o noon ko biteɗo Lassana Keita on ko inspecteur des finances o gollotono koto ambassade to leydi Mali tawateɗo to Abu Dhabi woni to Émirats Arabes Unis tataɓo o wiyete ko Bocara Sané Touré on noon ko ministre conseiller to ambassade leydi Mali to Chine nayaɓo o ene wiye Baba Sogodogo on ko ministre conseiller to ambassade leydi Mali to Accra to lamorgo leydi Ghana hono joyaɓo o ne wiye Coulibaly Siré Cissé on ko conseiller des affaires étrangères en qualité des ambassadeurs représentant permanent adjoint joɗaniɗo leydi Mali to Bruxelles ko colonel jeegoɓo le wiyete colonel major Emmanuel Touré on ko attaché à la défense to ambassade Mali to Conakry jeeɗiɗo o ne wiye Moussa Sy on ko conseiller culturel to ambassade leydi Mali to Cuba Touré jeetaɓijo wiyete ko Touré Halimata Koné on ko deuxième conseiller to ambassade Mali to Rome woni to leydi Italie jeenaɓo o ne wiye Cissé Hawa Hamadiko on ko ministre conseiller to ambassade Mali tawateɗo to N'Djamena to leydi Niger to hono Moussa Dia Sappo ene wiye Moussa Faniri Koné on ko ministre conseiller to ambassade leydi Mali to Russie sappo e goho o wiyete ko Michel Toye on ko troisième conseiller to ambassade leydi Mali to Ouagadougou woni Burkina Faso sappo e ɗiɗaɓo o ko wiyete ko Hamma Almami Cissé on ko ministre conseiller to ambassade leydi Mali to Ouagadougou woni lamorgo leydi Burkina Faso ko ɓeɗo sappo e ɗiɗi woni waɗaɓe rappelé yo gartodira leydi men kamɓe noon ɓe mbaɗa rappelé koye dogue ɗiɗi heerogere wotere ko guila ñande sappo e joyyi lewru septembre 2022 rogere ɗiɗi ɓerde noon ko guila ñande goho lewru septembre joni gonne goho lewru octobre ndu gonɗen ɗum kabaruji men ɗemgal pulara ha joni to leydi Mali noon